Nama hadiji ko wari wariji ni anda sam ɗum waɗi o haɗiti Allah to a wari ƴola el kawa wara ɗaɓɓiti am ko mi wanni ma na andi mi wayri andi mi andata ay to ɓe to a yendi a wari ƴola ha ƴola may tan mi yehi radio to ɓe yarima wa radio gotel tan Allah a yahay je Modina je Nas a yehi Nas na ko a yahay min kam mi anda radio suji radio gotel tan ɓe yaari am amma ɗume woni ha toon weɓe ɗume a waɗi wala min kam ɓeɗo ƴama yam tan miɗo bola ɓeɗo ƴama yam tan miɗo yecca aɗa yecca ɓe nden no jiba ma ka heewi na ɓe umi ɓe itti ambulo ɗiɗi ɓe hokki am pat ɗum 300 Allah ha seede meɗa feere mi itti mi soodi woya feere mi yoɓi seede mota ba'utugo ko lutti jotta Allah 300 Allah aga biyu an ka teddi ɓe nela ɓe ƴona yamɗo maga Huseina am sina gam haɗiro dami lorade mi dirta to jotta yettore ɗume a marani ɓe yettore ɗume a marani ɓe ha mi yetti ɓe mana Allah nden dotta ko ɓe wannima amma heddo kal ɓe hokkima ɗo a meeɗi yigo iri mayna wala ɗo saɗi Allah ha ɓe bino debbo shugaban kasa ɗon neɗi wawi yiida be am si Allah waɗay to jotta kan noyi aɗo taski on yiidana ko a taskay mi wañay sey to mi wañay ɗum to mi heɓay ko a taskanimo hanko bo ko ɓe yiɗi haala jewta ko ɓe yiɗi may pat El Caus